kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe min calmini onon fof mon fo e inde mum e yettode mum min dañi kadi belamma e artore tawtorede jammaji pulagu hono ɗiɗo jammaji machallah nde wonno pulagu ne yaaji kadi machallah leñol men ne waɗi riche hono leñol pular donc hande en gari e debbo labbo baddo faydo hono Sinthiou Wagne première édition makko première anniversaire makko ɗo e nder Ravin Night Club machallah hande noon emin gudditira jammo e ɓeɗo rewɓe fulɓe yontaɓe machallah dariɓe ngam wallude Sinthiou Wagne nde wonno ko yidɓe makko e sehilaɓe makko ko ɓen ballimo ɓe mbimo inchallah Sinthiou il faut mbaɗa première édition anniversaire ma fulɓe fo jiima bandiraɓe ganduma ne wonno ka debbo labbo baddo fayda kadi a majjinani lawagu ngu nde wonno aɗa waɗa hen golle badde fayda machallah donc hande ko ɗum o ari o hollitiri bandiraɓe machallah première édition makko ɗo e Ravin Night Club ɓeɗo noon ko sehilaɓe makko gondo e yaadiɓe makko machallah kamɓe dari ñanti ɗiɗo ñantuli joɗɗe sa ƴeewi tan ganda ko rewɓe fulɓe dari ɗo donc muru wiya bandam en naata joni joni e nder saalo ƴeewen debbo labbo holko addi bandam en muru yinno garen naaten e saalo ɗiɗo e nene men hono Amnata Dioum machallah ne ummi ha leydi Nouakchott ngam arde tawtorade oɗo jamma pulagu jamma lawagu nene min calminima mi salminima on mi juurima on ñaguima Allah moƴƴere mi wi kadi en puɗɗorima bisimillahi gortono alhamdulillahi ñalawma hande o ɓuuɓata nde wonno haalo pular mbi yoɓade duwa o ɓuuri yoɓade oɗo debbo labbo kewnude hande Kumba mo mo duwanimo o Sinthiou mboɗo duwani ɓesgam fof mbo duwani ɗum kanko woni Kumba Ndiaye saɗa woni Afo jeyni Malaguel Samba Kujama Jawli Mbara ko pendam on ɓornimo wuddi jogimo ɓiɗɗo gorko no wiye Malaw Malaguel Samba Kuti mboɗo weltini banda men fof kono noon mboɗo yetti Dawda Hamady Garang mboɗo yetti jeewo mum mboɗo yetti Sinthiou ko duwanaɗo so dañi capantati o feccata koye hakkude o nawa sappo mi nawa nogas ɗumnone ñaago Allah sagguiɗe e saggaño yallah hokku on sagoji mon yiɗɓe Sinthiou gonga e gonga gaɗugol Dieynaba Ba Allah jogui jobdi yallah yoɓo mi weltima yo Allah junno ha joni ɓiɓɓe pulaako fof mi salmini ɗum eyyi holko wonma gummiɗa ha Nouakchott garɗa tawtorede jamma ɓinguel ma par ce que omo wawno wonde labbo kadi o wasa rewde lawagu ngu holko ɗum wonma eyyi sa yi mi ummima Nouakchott mi taaƴi biye mi ari o labbo ɓi labbata labbo so yimi kadi o wujjani kadi o wi ko an jangguinimo somo yima o wiyata ko nenam jangguinimi o wiyata kadi ko nenam jangguinimi kanko ko min amnara gueddade jangguinimi minne ko nenam jangguinimi gueddade demmo noon Kajar Biram aɗan noon jimin makko ndi ko ronare ni eɗen ñaago Allah yo won jigla e makko ha Allah nawamo caggal leydi ha o toggana min biye amin merci noon jarama
Allah juuto batte ɗum ina batte labbere wan mima kadi seydi wan mi salminima fof rokarna ɗon fof mi yiwa machallah Fouta Farba Yaya mima kadi seydi Ngom machallah Rokay Habib Penna Mama Tan Mamadou Dande Jeewo Mani Fall ko ɓe kuma ɓeɓal ene wonde kadi ɓe ñaaka moƴƴo ñaaka miɗo kadi gaji ko jamma mi yiɗo koɗo tuuɗo bewɗo mo jala kono rewani mawni gaji goɗɗo to wonɗo sellani ko wika ndiyam sambotimma to wonɗo hopitalo ummi barke cheikh oumar machallah mi weltima noon ene wonde kadi babam jiɗɗoɓe korsiɗɗoɓe kono bokal lalla ɗum noon ko wetade Aissata Hammadi mi weltima machallah noon Daoud Hammadi mi wima kadi seydi so caparoyo soynama wonto gaddi an mbandiɓe koye dow kecci man woni hulani kala ko jinmi wadde mi waɗat kala ko jofimi a kaƴat yiwa seydi Sow
hal non e kongol jinnadam ona monam hono kawam ono dawda kono woni jom galle Sinthiou programme onon kam vraiment machallah no jiruɗa jamma e jamma ono kadi mbimi so fowru muñi yo bandum jaabo ono kadi mbimi so fowru muñi yo bandum jaabo ono kadi Sinthiou ko miñiraɗo kadi ko baaliraɗo waɗi so noddi lawago foti ko noɗade nde noddi noon lawago notima kadi machallah kadi sehilaɓe e hoddiɓe e yimɓe fof gari kadi jonni jamma o saabu neɗɗo kadi noddude ene weeɓi mais notede ɓuuri sadde o noddi kadi machallah o notama vraiment a jarama merci beaucoup Yeah.
boo ko yow sa ñëw fii ci Ravin seet bi am na solo dama joxe enveloppe ñu joxal ma enveloppe kon ko vive les Lawbe du Sénégal. merci ñu ngi gërëm délégation bi ànd ak Bokar Sow ak jabaram. ñu ngi gërëm Sagal Sam Jaxiraat ñëpp a ñëw. délégation bi dégg ñëpp Bokar Sow la. yàlla yàlla defal jàmm kontaan nañ ci yow bu ñu ñëw enveloppe bi 50 enveloppe lay doon yàlla nañ ko fekkee déwén. yàlla bu kenn manqué kontaan nañ ci yéen Niass Diop kontaan nañ ci yéen yàlla leen yàlla defal jàmm. Malawari oh Malawari Malawari oh Malawari Malawari oh Malawari hello Malawari Malawari hello Malawari hello Malawari Malawari hello Malawari bobo jom jamano cegeɗaɗo cegene dikkaneo nakkiri wartani o wonani yomin garɗo jippinde letere makko hakkude ma e Maimouna Cuggal noon aduna fof ne andi ɗum kadi an aɗa andi Maimouna Cuggal nayi kadi Aissa on ne won wiina yetta Allah e nelaɗo ɗum ene yettuma par ce que ko kanko jeeyi sababu o kadi a umbaninemo o hay saka goto kadi noon mi dokka ha mawɗo jogui ko heddi ko min noon wona wona goto dongal ɓe tedditan mbeɗo roona ɗum mi watta juuɗo baran goto ko noon labba jontaɗo labba joom gueɗal kadi bandiraɓe ko dari ko Sinthiou Wagne eɗen gandi Sinthiou Wagne ko labba jontaɗo ko labba joom gueɗal ko labba gueɗe mo ganduɗa so haalama yimɓeɓe ne gandi on gonɗo Sinthiou Wagne ko neɗɗo windata leetuji gara leetere fof so ari ko yimɓe ɓe ina gandi oɗo leetere garɗo ina gandi kadi joom leetere o so nani debbo labbo jontaɗo mo ganduɗa oɗo debbo wona labbo koko gallumɗe dima toña o yaa jiyaɗo ko cukalel tagalel bobo joom jamanu kadi ko ñagale Abou Moura mo ñagalate ko
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma